weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to Sinthiane Diakiri to Siwondu to Agrissa to Hoore Ñiwa to Lewela to Allewim to Allewi to Wendu Cayɗe to Tufde Makam to Tufde Malala to Jabala Julliji to Ligela Dede to Beɗela Gawdi to Legala Sinthiou Malé to Legala Jamweli to Likseyba Gorgol ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Alpha Demba Sy ha to galle El Hadji Oumar de to Likseyba Gorgol e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Badar Wul Mohamed Abdoul Aziz ko ɓi gonnoɗo hoore jooɗiɗi ndi teɓanoɗo oɗo saaha kala woppitama ha laaɓi o fati galle makko to leydi Sénégal Macky Sall ƴetti lana mum ndiwa kam o yaɓani Paris e bismago nanɗo makko sehil makko Emmanuel Macron hoorejo leydi France to leydi Côte d'Ivoire Ali Korambeji to leydi Côte d'Ivoire Ali Korambeji o jaaɓi tigui joddade kaldigal hakkude makko e oɗon hakkude makko e oɗon biteɗo Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi ndi beele jaame kisal ne atta hakkude mabɓe to leydi Mali ardiɓe leyɗele Afrique kewɗe ha tengti e leyɗele hoddiɓe leydi Mali ɓe mbaɗi hommage ɓe dunima Alassane ɓe dunima oɗon biyeteɗo Amadou Toumani Touré gonnoɗo hoorejo ɗiɗi jaltude aduna kabaruji men jooɗam jaɓiri so waktu rokkima jaa ha to Arabie Saoudite to Émirats Arabes Unis bisimilla moon ketki hotondirte joni jañoɗen. Bata ke tintinde tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano e gargol ceerno Makki Mountaga Talla e ceerno Seydou Nourou Talla imam juma mawɗo juma umarien tawteto Dakar galle talɓe Dakar ene jogui beelama mo ala to haaɗi habrude dendagal bandiraɓe julɓe ha tengti e Fuutankoɓe wonde ɓe udditi école aji ɗiɗi garɗuɗi jaadude jamanu ɗe hinde Darou Moderne de l'excellence bu Nour. Darou Moderne de l'excellence bu Nour ko école aji garɗuɗi jaadude jamanu ɗi hinde bilingue woni to arabe e français foof jangete tawa kadi ko jaadude internat mum woni ñamde yarde e korki sukaɓe kala ko hen tawata ɗumen Darou bu Nour de l'excellence ko école aji kadi jaaduɗi e sunnanelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam saabu école aji ɗi worɓe ko banggue rewɓe ko banggue Darou bu Nour de l'excellence ko école aji kadi ɗi gandanɗa hoore ma to sukaɓe keɓata mbatta jangguinede hen anglais ɓe mbatta jangguinede hen kadi informatique école Darou Moderne bu Nour ko école aji gollotoɗi e leydi turque Darou Moderne bu Nour ko école aji jabbotoɗi sukaɓe yaroɓe duuɓi tati duuɓi joyyi ha duuɓi sappo e ɗiɗi tawi fandare mabɓe arwinire ko kala janggo nder ɗin école aji gona debbo gona gorko e nder duuɓi tati tawa arine ɓurana hano hannirta ni Darou bu Nour de l'excellence ko école aji mbiɗen ɗi worɓe ko école aji mumen ko banggue Darou Moderne bu Nour rewɓe ko banggue so tawi ko Darou Moderne bu Nour école aji sukaɓe rewɓe ɓe on tawate koto wiyete legal to wiyete villa 1778 liberté 3 Dakar so tawi noon ko Darou Moderne bu Nour de l'excellence sukaɓe worɓe on école kañum tawate tigui koto wiyete cité koto wiyete Ouest Foire cité Sonatel 1 Ouest Foire numéro 18 Darou Moderne bu Nour kala noon jiɗɗo ko ɓuuri labde noddata ko ɗiɗo numéro uji mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla kadi mbaɗa 78 walla mbaɗa 78 638 31 78 walla mbaɗa 77 912 27 15 Darou Moderne de l'excellence bu Nour ene andina dendagal bandiraɓe ko ñande capantati lewru joolal woni lewru novembre gonɗen ɗum ko nden ɓe uddata ha laaɓa dendagal ko fate winditoɓe eɓe sukaɓe mumen poti janggude toon ɗum noon Darou Moderne bu Nour de l'excellence eɗen mbiya tan mbadden dando faade mabɓe
Adama bela yoro mi jofta bela. Hayo bela yoro mi dani bela. Dr. Jibiso witti yanke safri yanke mojo mirado roki selinde o saha mo gonden. Dr. Jibiso nyalawma hande o mo tawe to cuuɗi meɗen barkewi e nder galle ceerno Sarif Boubacara Haydara. Kala gonɗo e nder région mo Tambacounda so tawi ari ha to Kidira sara juma mawɗo mo Kidira ma tawɗon pharmacie Dr. Jibiso mbawa hebde leɗɗe ɗe jiɗɗa. So tawi ari hay région mo Matam aɗa iwi Matam aɗa natira Wourossogui woɗɗani garage Wourossogui ɓangue ma nanoɗo garage nan ɗon mécanicien ji sa ari ha ɗon ma yiɗon pharmacie Dr. Jibiso. So tawi ari ha to Dakaru lamorgo leydi Sénégal Kerma Sar lawol faade Bouna sa ƴetti bis a wi ɗum are tempa ma tawɗon pharmacie Dr. Jibiso. Siftindon Dr. Jibiso ko safri yanke ngana witti yanke ngana gila ñabbuji cuuɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kyste hernie hémorroïde diabète tension kono ne kadi ɓuutowo donc de ɓesnude jippiɗo e leeso hop ko miijiɗa Dr. Jibiso ene safra ha sella. Sa yiɗi hebde hen ko laaɓi ngam jokkodire Dr. Jibiso mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 924 16 81 walla mbaɗa 77 walla mbaɗa 70 85 72 47 on woni WhatsApp makko kono ma mbaɗa indicatif leydi Mali walla mbaɗa 77 341 96 51 mbadden danɗo faade Dr. Jibiso. ɓatake tintinde e ɓatake siftinde ummorade e maître Adama Baldé. Maître Adama Baldé ko wittiyanke e safriyanke safruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko gendiyanke daraniɗo pulagu gonɗo e oɗo saha joni e lappol muɗum e nder palol dande maayo tawa kadi ko tourné mum ma o heewi wadde kala saha. Tourné makko noon ko yidde yettade nokkuji dendagal nokkuji e dendagal to fulɓe tawate to bulagu tawate. Maître Adama Baldé noon caggal nde o waɗi jillu makko to aram o yi ha to gamaji o ari to paate galo. Maître Adama Baldé ñalawma hande e omo tawe tigui to wuuro meɗen Richard Toll. To wuuro Richard Toll to galle ceerno Yaya Ba sehil makko musidɗo makko joom gandal mo Allah luɓiri gandal to mo ari juurade. Maître Adama Baldé holliri tigui so ummima ɗon ma o yaha ha to Dagana to ceerno Djiby Ba, ma o rewa to Ndar, o yaha ha to Touba, ma o yaha ha to Bakkil, o yaha ɓen Sénégal. Maître Adama Baldé holliri ma yetto ha Thiès, o yaha ha Kaolack, ha to Mbour e dendagal to Pulagu tawete ma o yaha ha o yetto nokku kala kadi ma o yetto to jomum dillata ɗo guele dare ha e gawirɗe ha e nokkuji kewɗi ƴewde caɗele e ganni e fina tawa leñol ngol. Maître Adama Baldé kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde jiɗɗo kadi o yetto nokku mum mbatta 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83. Maître Adama Baldé en wi en mbadden dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone alarba sappo ko lewru jolala woni lewru jolal woni tigui lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba hono noon mbirnen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen jeena ha to région mo Guidimaga e nder Guidimaga noon wuuro Sehil Babi ko gorko goto jarano e duuɓi nogas pawdi seeɗa ko kañum tigui
tigi tawa ene welta e lekki ɓoggole dande muɗum wondani e wonki nde laamu ngu nani on kabaru noon ko ɗon tigi sapeur pompier en kañumen mbawi arde ha yettade lekki ki kamɓe kaɓɓiti goski ki ɓe mbawi nawde ɗum to hôpital to morgo hôpital goski ki nana waɗe leçgoji hay goto noon anda tawa so tawi ko baraɗo walla so tawi ko bartiɗo leçgoji nana uddita hen hollirama noon kanko gorko bartiɗo walla gorko mayɗo tawaɗo ne mayi ɓoggole dande mum ko commerçant taw kadi o dillata commerce makko koye nder o dillananno commerçant makko koye nder wuuro Sehil Babi Ngom hollirama kadi hay on ñalawma mo tawa tigui omo mayi tawa salatu muɗum so waktu salatu muɗum woni juulal subaka o juuli e nder juma ka yimɓe hewɓe teskimama ɗon kadi haydara koɓe teski kay ko wiyete Moussal walla Rafi to banggue hakkille hay oɗo saaha noon andaka so tawi ko bartiɗo walla so tawi ko baraɗo leçgoji nani hen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen général de division handen Wul Sidi ko jagoɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati en nden kam e kisal leydi ndi guila talata hanki o noon omo tawe tigui nder jillu makko to Bamako lamorgo leydi Mali noon lamorgo leydi Mali ceel jillu noon taw ko jillu cehilagal hakkude leyɗele dadiɓe leyɗele ɗiɗi hakkude leyɗele dadiɓe leyɗele ɗiɗi woni hakkude dadiɓe leydi Mauritanie eɓe leydi Mali dadiɓe leydi Mauritanie eɓe leydi Mali o yetti noon peeje falade peeje noon e oɗo saaha joni ko jiddi kay ƴettude peeje ƴettidde peeje kamɓe leyɗele ɗiɗi ɗe kala dadiɓe leyɗele ɗi kala falade kay haɓade pelle e ceɓɓitide e rende keeri leyɗele ɗe o yettima toon noon o joddima e sehil makko nanɗo makko hono colonel Sadio Camara o woni jagoɗo kalfinaɗo ko fati en nden kam e kisala mo leydi Mali ɓe jewtidi koye heewi noon taw yewtere mabɓe kala koko fati kay e ƴettude peeje haɓade pelle ceɓɓitiɗe e rende keeri mumen guila waɗoɓe trafic aji ha e nannoɓe gueɗe bonɗe ɗe ndewani lawol e nder leyɗele ɗe ɗiɗi kanko nena Wul Sidi noon o holliri tigui wonde jokkodiral moƴƴal nana hakkude dadiɓe leyɗele ɗiɗi kadi ngal jokkodiral meeɗa tajje hay lawol gotol kadi ko yesso tan ɗum fayi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiru nde gardini kabruji men police dadiɓe halfinaɓe nden kam e kisala Nouakchott ɓe teɓinoma ɓe Mohamed Ould Abdoul Aziz biteɗo Bedr Ould Mohamed Abdoul Aziz kanko Bedr noon fadde waktuji 49 woni balɗe ɗiɗi o wonno koye juuɗe mabɓe hollirama noon talata hanki o ɓe goppitimo ha laaɓi talata hanki jamma o fati galle makko kanko noon ko conseiller goto taw conseiller à la présidence de la république biteɗo Ba Ould Maydi ko kañum portunomo plainte caggal nde o huccinno menace uji faade e makko kanko Bedr noon caggal nde o nangga hollirama tigui dediɓe jeehino ha to galle makko mbawino lincitde dendagal cuuɗi tawteɗi e galle kala ɓe mbawi lincitde ɗum o woppitama noon hollirama tigui ñande altine nde kadi walla ñala ha ñalawma hanki o kadi tribuji kewɗi taw ko tribuji ɗiɗi woni tigui yimɓe hewɓe jeeyaɓe tribuji ɗiɗi hakkude tribune Bedr Ould Ahmed Abdoul Aziz e tribune ɓeɗon taw ko biteɗo Ba Ould Homeydine ɓe mbawino wadde réunion patamle miijo nder galle Bedr Abdoul Aziz ɗo gam yidde kay dogde koyɗe jaam e wadde masala hakkude mabɓe sabade kadi ha plainte o wawa waɗede retiré siftinde o noon safalɓe leydi Mauritanie eɓe jogui juɓɓudi taw ko juɓɓudi ɓe joguino guila e mawɓe mabɓe adiɓe taw kala caɗele ɓe dañi hakkude mabɓe so tawi ko caɗele mawɗe kayit ɗen caɗele natti wonde hakkude ɗiɗo dañjuɓe caɗele ɗe ko mawɓe tribune ɓe ko kañumen mbawata ƴettude haala ka caɗele ɗe foof gonta e juuɗe men ko kañum mbaddata masala ha régla probléme o ha laaɓa hakkude men ko ɗum kadi woni koɓe mbaɗi e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie kedden suudu saɓiyeji no leydi Mauritanie woni assemblée nationale leydi ndi ɓe joɗima alarba hande o 1 lewru jolon hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas sababu jonde nde noon ko yidde hesɗitinde yilirde mabɓe woni bureau mabɓe e gardugol oɗon biyeteɗo e gardugol hoorejo suudu ndu hono Cheikh Ould Beya bureau hesso sosango oɗo saaha joni koni tigui bureau ngo koni tigui lelori tawi ko cukku woni hoorejo bureau woni hoorejo suudu ndu ha joni ko biyeteɗo Cheikh Ould Beya cukko hoorejo noon premier cukko hoore won premier vice président ko biyeteɗo Sidney Dramani sohna on jeeya koye lamda IPR deuxième vice président ko biyeteɗo Mohamed Mokhtar Sidi Taleb on ko l'opposition woni troisième vice président ko biyeteɗo El Hassan Cheikh Baba on ko jeeya koye parti wiyeteko Al Mizan quatrième vice président ko biyeteɗo Ummul Kelsoum El Yessan on ko lamda IPR jeeya cinquième
vice président ko Sidi Ahmed Gader on jeeya ko landa wiyete ka IPR questeur de l'Assemblée nationale ko biyeteɗo El Fadel Siddati Ahmed El Welli on ko landa IPR premier secrétaire général suudu sarɗiji ndu ko biyeteɗo Siham Mohamed Yahya Najem on jeeya koye landa wiyete ka El Mizan deuxième secrétaire général ko biyeteɗo Ahmed Louli on jeeya koye landa IPR troisième secrétaire général ko biyeteɗo Ousmane Moussa Thiam on jeeya koye landa Lunda biyetono quatrième secrétaire général ko biyeteɗo Abdoulaye Moussa Ba jeeya koye landa IPR cinquième vice président ko biyeteɗo Fatimata Yarba on jeeya koye landa IPR hono kadi rapporteur général du budget ko biyeteɗo Mohamed Lamine Sidi Mawlud on ko landa IPR ha joni kabaruji men e demgal pular to leydi Mauritanie to kabaruji men e demgal pular to nomima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal padena to leydi Sénégal Idrissa Seck ko kañum woni e oɗo saha joni président du conseil économique social et environnemental woni tigui hoorejo CESE o jogo on non kanko non o lomti oɗo saha joni ko biyeteɗo Mimi Touré non kanko Idrissa Seck non mo kanko Idrissa Seck non kanko Idrissa Seck non o lomti ko Oumou Touré Aminata Touré ɓurɗo lollude Mimi Touré ñebbu kanko Idrissa Seck non ƴetti golle muɗum o fatani ha ɓuuɓani o fatani ha ɓooya dendagal gollotonoɓe e ɗon tawa kadi koɓe Mimi Touré addunoɓe gollitono ɗon dendagal ɓen kala o riwi ɗumen ha laaɓi o itti ɗumen e golle guiri kay ko wayno conseil ji spéciaux ha wiyeteɓe conseil ji technique et chargé des missions chef de cabinet et attaché de cabinet ɓeɗo pop o itti ɗum ha laaɓi o riwi ɗum taw ko Mimi Touré ɓe addunoɓe gollotto ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall hoorejo leydi ndi o ƴetti Macky Sall hoorejo leydi ndi o ƴetti laana makko ndi o kam o yaɓini le pari lamorgo wala fendo taw kadi ko bismago sehil makko nanda makko Emmanuel Macron hoorejo leydi France bismiɗomo kay o aro tawtore oɗon guɗon batu taw ko batu witego forum de Paris pour la paix mbaɗo ñande alkamisa janggo sappo e ɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas to Paris lamorgo leydi France ina invita noon tawtorede nguna batu kadi hono biyeteɗo Angela Merkel on ko gardiɗo leydi Allemagne oɗo saha joni wondude e biyeteɗo Cyril Ramaphosa on ko hoorejo leydi Afrique du Sud wondude Antonio Guterres on ko secrétaire général fedde des Nations Unies e wondude e hoorejo fedde Union européenne e ardiɓe pelle goɗɗe kewɗe invitama bismama e ngun batu koye ndina mbadi noon Macky Sall hoorejo leydi ndi bisma nde wawata arde tawtorede nguɗona batu Macky Sall noon en tijja tigui gartal makko e nder Dakar ko ñande sappo e tati lewru jolal hitande gonɗen ɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jento Diourbel e nder diƴƴe tawateɗe to leegal bitegal escale mo Diourbel ko goski sagata goto tawa toon nde laamu ngu tini ɗon noon tini kabaɗo ko ɗon tigui tappere pompier en e witeɓe protection civile kañumen tigui mbawi arde ƴengtinde goski ki e nder ɗon ɗen diƴƴe ɓe mbaɗi diƴƴe ɗe kadi e nokku o foof ɓe mbaɗi ɗum désinfecté woni tigui ɓe mbaɗi hen produit ji baroji dendagal microbe aji ɗi ɓe mbawi ƴettude goski ki ɓe nawi ɗumen to hôpital régional mo Diourbel e oɗo saaha joni o tobsi nana waɗe hen beele ne ande holko saabi ngoɗon wargo ha joni ko leydi Sénégal to wiyete Xaar Yalla noon ko tana muso waɗi toon to leggal Xaar Yalla sara terrain football mo mbiyata terrain jibo terrain jibo noon taw kadi on terrain hucciti koye Walf TV woni télévision biteɗo Walfadjri TV ko ɗon noon ko poto goto taw ko poto courant on poto courant noon o mahira ko ciment o fewnira ko ciment ko on poto noon wawi yande e sukaɓe fijannoɓo yane sukaɓe tatoɓe noon hen sukaɓe ɗiɗum ko ɗon e ɗon mbasi pittali men hen gotel yaranno e duuɓi nayyi keddi ɗon e yara e duuɓi sappo ɓen noon ko ɗon e mbasi pittali men tataɓo o noon gañima hen yimɓe leegal ngal noon kolliri hen mette mumen no fewi mbawi kadi hollide mette mumen fade kay e oɗon société tawa ko société mbawi hollide mette mumen e oɗon société tawa ko société nationale d'électricité ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal naɓe nogas wonnoɓe e nder leydi Espagne to nokku to wiyete Île des Canaries kañumen foof mbawi wattede e lana ndiwa ko gartirama e nder leydi Mauritanie ko talata hanki o noon kamɓe artiraɓe foof koɓe nogas e ɗiɗo neɗɗo e nder ɓen nogas ɗiɗo mbiɗen hen nogas ko Sénégal naɓe goto ko Mauritanie najo keddiɗo o ko Guinée najo kamɓe nogas e ɗiɗo ɓe kala noon lana mabɓe ndiwa ko nde diwite Île des Canaries kawa juulade ko toon Nouadhibou nde ɓe jetti Nouadhibou noon laamu leydi Mauritanie holliri dendagal ɓe jeeyaka e nder leydi ɗi kala ma mbaw nawtede hano hani
yetini ha to keeri leydi men ngawa rokkitede dadiɓe tan sunaɓe ko fate ɗiɗo nam keeri ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ala leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr e gollodiɓe mum ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate cellalade e gollodiɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewadde kala subaka so hoccidirde ɓesgu leydi ndi andindeɓe to rafi Covid-19 o yarata ɓe kolori tigui waktuji nogas e nayyi ɓennuɗi ko temedde jeeɗiɗi capantati e jeetato neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe Covid-19 ko ɓena kolkisa e nder holkiso he noon hen sappo e joyo tawama e jaati ko fiɗaɓe ene mbiyete noon so banggue pourcentage ene hollira nder temedere kala hen ɗiɗo piccala 0,3% ko fiɗaɓe e nder ɓen sappo e joyo noon hollirama tigui hen tato ko contact suivi ɗiɗo sappo e ɗiɗo heddiɓe ɓe ko cas communautaire contact suivi hedne contact suivi sappo e ɗiɗo heddiɓe ɓe ko cas communautaire woni tigui ƴettuɓe rafi o tawa kadi gandaka holto ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe kadi ɓe kolliri e nder ɓen hen nogas kepti cellal mumen hano hannirta ni testama tawama ko négatif pati galleji mumen goto ene tampina fewi ma wallite to banggue fofago ɓe kolliri noon tuggui hanki faade ñalawma hande o hay goto ala mo rafi o yoɓi fittade mum e nder leydi Sénégal noon tuggui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima sappo e joyi ujunere e temedde jeeɗiɗi capantato e joyo winditiɓe doggol hen sappo e joyi ujunere e temettere capan jeetato jeegom kepti cellal mumen hano hannirta ni temettere nogas jeegom kawrino hen e ladial e oɗo saaha joni ko nogas e ɗiɗo neɗɗo ɓe cellani keddim e juuɗe safroɓe e nder cuuɗi cafriɗi ha joni ko leydi Sénégal balle seeɗa noon caggal nde Idrissa Seck noma hoorejo conseil économique social et environnemental no lomtino Mimi Touré kanko noon o musmusti e suuɗaru o yaaɓini toon to Touba noon tawa kadi o yeehi ko salminoyde e juurade e teddiniroyde e ñagade duwaw hono khalifa général mo Mouride ko talata hanki o wanno nguna jillu o juurima noon koto wiyete o juuriyima noon o hollirama kadi o juurima mawɓe hewɓe tawate mawɓe halfinaɓe diine ardiɓe diineji e nokkuji kewɗi hay sinno kay inde mumen cowtaka ɗum noon waɗi no tigui ñande waɗi ɗum koto Darou Salam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ha joni koye Idrissa Seck noon jaɓɓi koyɗe muɗum o yaaɓini to Fana nokkulegal bitegal Fana résidence noon tawa kadi nayuma toon ko yettinoyde duwawuji makko caggal jaltugol aduna caggal yettino ɗon ko donode galle Al Maktoum en caggal jaltugol aduna sokhna Aïda Dem noon ko joom suudu sakket Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to legal Sacré Cœur 3 ko debbo goto dognannoɗo werla muɗum kañum feri toon cukalon ɗiɗon toksona nde o feri cukalon ɗiɗon kono noon hen gotel jarwede duuɓi nayyi ko ɗon e ɗon wasi fittade mum keddinogel ngel noon barmi hen e oɗo saaha joni e nder werla peri ɗon ko debbo dognanno werla o omo jolluno kadi debbo goɗɗo ɓen rewɓe ɗiɗo ɓe foof e oɗo saaha joni tawi tigui e juuɗe dadiɓe e mbadi losmoji ha joni kabaruji men e demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen talata ɓennuɗo malinaɓe hewɓe pinirani jaam yoga mabɓe kadi finɓe jarani kafe caggal kay finir ko sunare mawde no fewi ustare mennoɗo wonde hooreji leydi men mbiteɗo Amadou Toumani Touré moɓe kewiide soldat de la paix woni tigui dadiɗo jiɗɗo jaam no fewi jiɗɗo deere Amadou Toumani Touré noon mbiɗen ko ñande talata ɓeɗum nde o yalti aduna jamma hollirama noon nde kabaru o yalti noon dendagal malinaɓe kala kolliri hen sunare mumen no fewi ɓe mbawi kadi rendudema hommage yimɓe dawrugol tawateɓe nder leydi Mali dadiɓe kala kaale makko haalaluji moƴƴi no fewi dendagal kadi yoga e hooreɓe leyɗele ha tengti kadi e leyɗele Afrique kadi ha tengti ɗen leyɗele taw ko hoddiɓe leydi Mali mone mabɓe kala noddi duwawuji mum faade makko ɓe mbaɗimo kadi hommage ɓe kaale makko gueɗe moƴƴe no fewi ko wayno Macky Sall hoorejo leydi Sénégal ko wayno Alassane Dramane Ouattara mo leydi Côte d'Ivoire ko wayno Roch Marc Christian Kabouré mo leydi Burkina Faso ko wayno Idrissa Déby Itnou Marshal Idrissa Déby Itnou mo leydi Tchad ko wayno For Gnassembe ko mo leydi Togo ɓeɗon mone mabɓe kala suuti konnguli gam haalde ɓuure makko kay mone mabɓe kala sifima e makko moƴƴere sifima makko kadi yidde jaam e sifima e makko kadi yidde peewal yidde démocratie e nder Afrique ha joni kabaru
kabaruji men pular non e heewide mayrede moƴƴo ɓuri tigi wurdede bonɗo ha joni kabaruji men demgal pular e ndina mbadi noon e ɗum e dina mbadi noon caggal nde sunare nde waɗi hono hoorejo leydi ndi e mbadi transition woni bamda ono waɗi haalande makko woni déclaration makko ko fati e nder sunare koni tigi déclaration makko woni konngudi makko kalten ɗo o wi e dow inde ɓesgu leydi Mali kala e dow inde mina hoorejo leydi ndi e dow inde mennoɓe wonde dendagal mennoɓe wonde hooreɓe leyɗele ko wayno hooreɓe leydi ndi ko wayno Alpha Oumar Konaré ko wayno Joom Koundé Traoré ko wayno Ibrahima Boubacar Keïta mboɗo yettina duwawuji am faade e joom suudu Amadou Toumani Touré hono Lobbo Traoré hono Touré Lobbo Traoré e faade dendagal ɓesgu makko e faade dendagal koreji makko e jinnaɓe makko e faade dendagal sehilaɓe makko kala no didorno koye sunare mawde noon gonɗen eɗen goya e deƴƴani jaltugol aduna mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi hono général Moussa Traoré joni kadi ko Amadou Toumani Touré kañum tigui abbimo en gone sunare mawde no feewi noon ko hunde musde ko hunde mettude kono noon haydara ala ko mbawɗen hen en jaaɓi haajede Allah koye Allah ummiɗen koye makko kadi duttoɗen ko konngudi bandawo kañum siifi ɗon haalande ko haalande makko kanko siifi ɗum taw kadi ko haalande makko kanko hoorejo leydi ndi e mbadi transition caggal kay nandemo kabaru ustare oɗon biyetenoɗo Amadou Toumani Touré ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mali ha joni hen to centre woni tigui centre de formation to ko biteɗo Markala temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi dadi suka taw ko dadiɓe anguisanoɓe gam wonde militaire uji wonnoɓe heblu men woni formation men taw kadi e nder ɓen temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e joyo hen temettere capanɗe jeegomo e joyo ko sukaɓe rewɓe kamɓe kala noon ɓe mbaɗi heblo mabɓe ɓe gayni heblo ngo ha laaɓi ɓe keewi seedantagal mabɓe talata hanki o sappo jolol hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas to centre Maraka ɗo ardi cérémonie noon dokkir galtugol mabɓe e dokkirgol diplôme aji mabɓe woni tigui seedantagal mabɓe ko hono oɗon biteɗo ko chef d' état major de l' armée de terre biteɗo colonel major Félix Diallo kañum chef d' état major de l' armée de terre mo leydi Mali kañum ardi cérémonie o noon ɓe mbawi hollirde drapeau présentation du drapeau ɓe mbaɗi kadi défilé militaire ɓe mbawi majje ɓe mbawi kadi hebde seedantagal mabɓe kamɓe kala noon mbiɗen koɓe temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e joyo nde ɓe mbaɗi noon formation mabɓe ko lebbi joyyi nde formation gasi noon woni major woni tigui ɓurɗo forde ɓurɗo gardude ɓurde hewde toɓɓe jaltuɗo major promotion ko debbo o wiyete ko duyu tamboura noon heeɓi ko moyde 17,54% woni tigui nder toɓɓe nogas ƴewetenoɗe heeɓi teppoye jeeɗiɗi toɓɓere piccal capanɗe joyyi e nayyi woni 17,54% kanko woni élève ɓurɗo gardude e promotion major promotion mabɓe directeur centre o noon hono capitaine Missa Dioma o holliri tigui formation mabɓe rewi lawol ha no hannirta ni kadi guila sappo e jeeɗiɗi lewru juin 2020 guila nden taw o yananama dendagal kamɓe kala ɓe mbawi gagnude formation ɓe mbaɗi maîtrisé koɓe kolno kala ɓe paami golle ɗe ɓe mbawi tigui wonde dadiɓe ha no hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal pular so numima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen tugui altine jeenayyi lewru jolal tugui altine jeenayyi lewru jolal fayi oɗo saaha tugui altine kay jeenayyi lewru jolal faade oɗo saaha joni to centre nokku to centre ɓaaƴo centre ouest woni tigui to hakkude ɓaaƴo funnague leydi Côte d'Ivoire e oɗo saaha kala jaam ala toon ko fitinaji mawɗi no feewi e seppoji musɗi jaaduɗi e wargoji kañum tawate toon talata hanki o noon e nokku to wiyete talata hanki o nokku to wiyete batto e nder fande muro noon ko piyande gurde no feewi ñalli toon e nder wuro ngo kala e nder wuro ngo noon hollirama tigui yimɓe tato mbasi hen pittali mumen yimɓe nogas e jeegomo woɗɓe mbarmi hen e fodde noon mbiɗen tugui altini faade oɗo saaha joni ko sappo e ɗiɗo neɗɗo wasi toon pittali mumen ñande to nokku kadi to wiyete Dakuro noon ko wuuro Henri Korombeji en toonne ko seppoji gulɗi jaw goni toon e ko wiyete ville morto ñalawma noon yimɓe jeegomo mbarama toon hanki kadi ko piyande hanki kadi yimɓe jeegomo mbasi toon pittali men e wiide préfet diwan o goto kadi ɓen holliri noon goto e nder ɓen jeegomo waraɓe hen goto ko bara kadi soppa waɗa gane goto kadi wara duppa tawa kadi ko duppa ene wuuri woni brûlé vif to wuuro Yamoussoukro toonne hollirama seppoji gulɗi jaw mbaɗi toon kono toon noon hay neɗɗo goto ala basɗo hen fittade mum ha joni ko leydi Côte d'Ivoire keddoɗen PDCI ko landa Henri Kolambeji ko landa Lunda ɓuurka hewde doole oɗo saaha joni e nder landaji Lunda kala tawateɗe nder leydi Côte d'Ivoire ardi landa ka noon ko Henri Kolambeji
kolombe mawbe landa kano be kolori tigi wonde ari kolombe ji jabi weeda ko jungo Alassane Dramane wat khawer nomo en jabi kadi jonde Alassane namdino joddade makko bele kaybe jewtide mara kaldigal woni tigi dialogue no jam e kisalam dumitor e ndara lidi hertre nder leydi hen be jabi non hollirama tigi be kalam non kadi be kolori jonde nden wawi jodade nyalawma hande ki yide hande o so tawi jodaki ki yide hande en wawi nde jodiyo al kamisa jango e wiide hono général Gaston Ousianou Koné on ko neddo battido Henri Colombe je ko nyima bayini kabaru o ha joni kabaruji menen e demgal pulaar sono mima to leydi Côte d'Ivoire kabaruji menen jolam jaberi ko to leydi Arabie Saoudite paadena to genale taw ko genale to gona julbe wana julbe tawtede e ndera Jidda e nder leydi Arabie Saoudite nyalawma hande o non ko jangu musgo wadi hon taw kadi ko pettoje kanyumen tufano e ndera genale hen ene teska non kala nyala sappo e go lewru novembre o nyalawma hande o ni fodde kay gila hitande 1800 gila hitande kay gila hitande 1918 faade odo sa joni kala nyande sappo e go lewru ndudo e be kay kambe be gona Isa en ko be kay mawninde to nan man cérémonie mabbe non taw ko cérémonie tigi mo be mawnin ton ko be biata amnestiste nyalawma hande ono wonnon de na manditare der den bamule be gona julbe non wadi non janguta ko pettoje tufa non e der den bamule hay goto wasani hen fital mum kono yimbe hewbe gañima hen hollirama kadi attantaji kewdi mbadama e der ambassade uji kewdi taw ko umrob nabe ha tengti ambassade leydi France tan no consulat ha tengte consulat leydi France tawtedo to Jidda laamu leydi France non be koleri mette mabbe no fewi e dido na janguje gandu gañam tumago ha joni kabaruji men demgal pula to Émirats Arabes Unis non be koleri tigi wonde hube matti hube koleri tigi Émirats Arabes Unis non be hutotno non odo sa kala be kutortono ko kulluwaji taw ko luwaji diine islam be koleri non e odo sa joni non be mbahliti tigi sa jabal mabbe mbayli jabal mabbe odo sa joni dendangala luwaji taw ko diine islam sali de yamirani de sali fofu e odo sa joni kambe be koleriti ko dum woni ko be kutorto sabu kay be koleri e ndara luwaji mabbe woni kule mabbe yarde dolo woni yarde sangara walla tawrede sangara ko hunde interdit woni ko hadade de leydi he wonnon e odo sa joni be dokki yamirode jaro duubi no gas go kay ne wawi yarde sangara ne wawi sode sangara ne wala fofu ene wawi kadi yeyde sangara ko wate kadi koddi hoddude hakkude debbo e gorko taw dewgal ala hakkude men woni ko wiite ko copinage dum kadi koko wadano interdit loi mabbe kala nangirno dum hewno ko nyaawede dum kadi be pirtingal lon kulal halabi odo sa joni kala dangi duubi no gas go fay dow so welama so debbo so gorko ne wawi wurdude e gorko haysino dewgal ala hakkude mabbe idon luwaji kala be kolli kadi ende jogino kulal kadi ngal kulal non ko kala jinnodo wartade so tawi kay mayani so nangama koko hewno nyaawede dum fof be itti odo sa joni be kolliri non aduni be ittude don kule kala leydi witedi ami Émirats Arabes Unis ko leydi sosani leydi hesiri sosani le 1971 ko nen tigindi sosam e odo sa joni non ne yare 10 000 habitants 10 millions d'habitants million ngaji sappo neddo fitan tawte mayibe kolliri non e der be nan hen 90% e der temde kala hen capande jeenayo neddo ko hobbe taw kadi wana jiyabe leydi hen ko buri hen hewde kadi ko tourisme en be gona dibe gona julbe dum non yiddabe kay odo sa joni ko wawde rokkude liberté den nangal wonobe der nden yidi kadi mbere be na witebe tourisme en ene ɓeydo kadi wawde yillade e ndera leydi he musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on.